Sambanki mbaɗa waɗi téléchargé vidéo ji tiktok belɗe ha maayi holli hen vidéo ji ha jehen nder galle tan mi holluma fodde jehen kollam e oɗo pacci mboɗo heewi yiide commentaire uji makko e compte men he o woni Mayo Gandal Ba hammadi oɗo ala filmaro so wona leddi kanko e kinama makko mawgal ana famani sa aji hunde ko hawni tan wona filmude est ce que aɗa andi nguuli e no wiyete ngu wiyete ko mbulaw i ko annin tan min kemi haaltan bandiraɓe mbar guitiniɗi nde hande mi o woni fayol debbo murtani jontaɗo addinimi gassi ka gonɗo mo nanam no feewi ɗono noon e waɗandi oɗo o wona Ousmane Kanki o ko jijjeeɗo mbiya Ousmane Kanki yo min ko on gandu o woni ko mbiyasi debbo mo waali hammadi mi ko ranka e nder connexion an ko kalla e commentaire uji men ɗi min ke commentaire uji mi yiyarani bindiɗi jamen taggo kuppeji wadde noon en jogui yimɓe mbayno mbami ni en jogui hen kadi mbayno mbaɗa ni an kam ɗum ko firti waɓe no mbami ni ene mbawi windude joni somi faami jidda wiide komi wawa windude yanka eɗe nde wawa windude joni yo yeɓoɓe cerdu en e joni ala probléme ma en ci résultat e commentaire uji ɗi bandiraɓe onon ñaaka onon yeɓoɓe chaine Bolko Pular wa tiktok foof ala fo mo paltiɗen hen kala jebɗo oɗo vidéo dar ko jimi alandemo ko vidéo gonɗono a natate nder compte am he so tawi a naati ma taw nder to bouton youtube nanɗon flèche on en holluma mbaɗamo cliqué naata e nder chaine men to youtube ka mbaɗa abonné chaine men début o youtube waɗi ɗum désactivé o natti wat mais joni ne gudditi chaine keso kala jiɗɗi abdemo yo wat no mbiruɗen ni on jarama.